Atakanak masruran yakan ken masnyo mir kui kabar jigar basukajir milki taya jigar basukajir milki taya jank je nampal so mi digen je nampal meu mi dio ko mi machi bara ya jarama gar rasul janama gar ya jaratan rasul janatan ya jarama gar rasul janatan يا ربي عليه ما دعا لله دا سلك مولى الموالي رحمة للعالمين ويصلي يا ربي عليه ما دعا لله دا أرسلك مولى الموالي رحمة للعالمين ويطال البدر علينا من سنيات القضاء أرسلك مولى الموالي رحمة للعالمين ويواجب الشكر علينا ما دعا لله أرسلك مولى الموالي رحمة للعالمين صلي يا ربي عليه ما دعا لله أرسلك رحمة للعالمين أي طال البدر علينا من سنيات الغداء أرسلك الموالي رحمة للعالمين ويا إسجئلنا في مكة رحمننا الاتباع أرسلك الموالي رحمة للعالمين ويا أتانا منك حيث حل في كل البقاع أرسلك للموالي رحمة للعالمين هيا قد هبانا لا أهدل سكره لا يستطاع أرسلك للموالي رحمة للعالمين حين الله دايو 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 جار محمد ماذا جار محمد ماذا برني رادو إندر ماذا جيبينا دو مكان يو جيبينا دو مكان يو جيبينا دو مكان يو جيبينا دو مكان فيري في مدينة مدينة نبيابي ويو محمد دكتة دنقل سنوانا محمد توهي كون ونتا سيدو نور باوي أسوكو نيبي يو كي كونغو باري ونيراني نون سيرال alors kinen tawede hikka walla ma wuuri ya Allah kadi tawtede hikka ma wuuri kadi ono pula wiito dum ni en tawnoma rawande yo roken tawte hikka tawete mo wuuri kadi inchallah on Allah nawnan en shahru ramadana o newninen qur'ana newninen qur'ana non ko lewru gandal ko lewru qur'ana ko lewru ta'awun ono association pour développement do nguy hikka be mbino e mbada toɓɓere nde noon faati ko ta'awunu wata damunu nen toɓɓere noon ɓe cuɓi machallah ko toɓɓere wadna fayida joni noon hade ceernaɗo fuddade min mbaɗnamo muqaddam woni hen tamhid o fowne hen namɓe ko wiyete hen ko ndaɗɗuɗi pulaar wiyata ndaɗɗuɗi konko noon ɓuri hen andude ɗum tadamunu noon tadamunu ijtimaiya mofti ko heewi tadamunu ijtimai woni solidarité
wallindiral dans le domaine social woni wallondire ko ganduɗa hen ko mbawanɗa hoorema mbawana ɗum bande ɗum Allah haali e qur'ana tadamuno noon min wujuhil hayri wal birri wal ihsani wal quwa ko ɗum hen machallah toten ceernajo o faccire en ɗum hen o sarhina ɗum machallah hoɗona Allah haajiri inchallah rabbi ceerno machallah konngol nani yeeso ma ha eyyi mon fof waɗa so faati asatul fatihi ya latifu laabi jeenayyi mon fof anniyen haajum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والخير والبركة واليمن والصحة والسلامة والعافية والمغفرة والحفظ والقبول وقضاء الحوائج الدينية والدنيوية والأخروية والبرزخية وحسن الخواتم والتيسير وتغل بها أن أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونسيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير بجاه بنور السر اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Aliou Sall solidarité walla so wiyama ballodiral tan goto foof yo ƴeew hoore mum goto foof so ƴeewi hoore mum tan ma andu holko foti wonde hen darde mum ma andu holko foti wawde hen wadde ɗum noon en jurnotako en tottat ceerno Mamadou o jumpaɗen titonde tawi en jooɗima eɗen ɗo jonɗele eɗen jogui duwawu imam meɗen ceerno Ali Kebe eɗen jogui kadi duwawu oɗo jiknaɗo joddiɗo e meɗen hono kaw men Abou Kebe e woɗɓe taariɓe joɗodiɗo e makko ɓe e jeece mon ɗeɗo nurɗude e ngal ɗo ɓornugal moɗon e ngal ɗo garangal moɗon tawi sukaɓe ɓe ina mbaɗi juɓɓudi kadi min nde garmi nde ni mi calculano joɗade e yewtude Alassane tawi ko gonga ceerno Moussa nde wonno mbimi tan hunde so garɗi yooɗi kala ko ɓeydude haɗo wawi fewnude wawi bonnude kulmi noon so tawi mi yewtoyi beele mi bonnata te won pewni ha gasi ceerno yo Allah ɓeydu darde nde onon dariɓe ɓe e onon darudiɓe mabɓe ɓe onon ne yo Allah ɓeydu darde moɗon kawabu min calminima no feewi min juurimama toɓɓere nde ko an tawti toɓɓere cuɓinde ko kanko tawti sa somi haali ma won mon mbiɓe mi haali gonga ko ɓoyani en kawri galle baba ndemal wona ndewa ari holko haali o wi kono tawrumi on ni eno tawrumi on ni eno ballodirton ni eno jokkodirɗon ni mi weltima mbaɗire ni jokke ɗum o haali ñanden ɗum waɗi nde tuɓiɗon toɓɓere ndeɗo ballodiral mbimi alhamdulillah kanko ñanden o haali koye ballodiral on gari on cuɓima ballodiral jomiraɗo ballowo o suɓinima en ballodiral saabu ko taawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal wal udwan isme udwan ina adda masiyatu rasul mo yiɗa wofde konngol Allah yiɗa wofde konngol nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o nototo so notima o notorto wadde onon noon alhamdulillah nonon sukaɓe gila e mabɓe kamɓe ɓe min mawnini ɓe woni wayno Moussa en wonde ceerno Moussa en nanɗo e mawnini ɓe ko nande Oussa en ka baba Samba en enen en beltinimaɓe kamɓe wonɓe less ɓe wona beltiniri en ɓe ko darde nde ɗo ko adi foof goho ma en jiidir kadi ma en calmodir ma en jiiwodir ayi en jiidi en jiyodiri
ay ɗum ɗo ko ɓeydata tan wonata ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamin nde cuɓiɗon ndeɗo henna toɓɓere so tawi nomi suusi reedu ni ko ceerno Alassane haali ko mbiya mboɗa haala arab wassalatu wassalamu ala nabiyina wa habibina muhammadin khayri khalqillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin أيها الإخوة والأخوات الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي استجاب دعاءنا بحيث أحيانا حتى شهدنا شهر رمضان ما شاء الله الحمد لله. ɗum tan yonino rawane en kawrino koye lewru korko wonno o wurni en hikkata en kawrti kadi e lewru korko ɗum ɗon tan eɗen mbawi yettir ɗum Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hokku en ko heddi ko fof timminen ɗum e yeeso ɓurgo timmude hikka ƴewa Abou Samba Diop o addini en télé ina wawi kadi o addini en radio e gueɗe goɗɗe ɗum ɗo fof ko hunde ɓeydide min noon mboɗo welti no feewi e kawrangalam e moɗon kadine on newneni kam nde ballodirtumi e moɗon e ndeɗo tiitonde nde gadduɗon e am woni tiitonde l'islam hono no Allah newnidirimi juurodirde e moɗon e oɗo nokku sabu judde balɗe e judde jonte e ha woni lebbi 12 lewru 12 ndo kawruɗen ɗo hen mboɗo yetta on noon no feewi sabu jaggodirgol moɗon e jaggugol moɗon ɗum ɗon tan woni solidarité mi anda ɗum tan woni titone nde mon tan woni tadamul oɗon jaggi oɗon jaggodiri jaggugol mon noon e jaggodirgol moɗon ngol ɗum noon ina adda woɗɓe aroyoɓe so gari kamen ne jagga e ko jagguno ɗon ko jaggodira hono no jaggodirɗon ni alhamdulillahi rabbil alamin e suɓade on e nduɗo lewru timmudu barkindu lewru ndu ganduɗa ko lewru yurmede Allah nden juuti jonde en jiidirani cuɓiɗon oɗo nokku cuɓiɗon toɓɓere l'islam woni ballodirgol yo Allah hokku en no timminirɗen ɗum noon to banggal lugha ko wiyetewo ko ta'awun wal musaadatu holko firtata to bangal janginoɓe wallodirde ko jungam e jungoma so tawi ina garodira enen gonɗen koye wallodirde sabu Allah subhanahu o yamiri en e deftere makko nde teddude nde wallodirde toon to wi wa ta'awanu ballodire alal birri e ɗiggere alal birri e moƴƴere alal birri e moƴƴodirde so tawi on ballodiri e ɗiggere on ballodiri e moƴƴodirde on ballodiri e moƴƴere mbatte hen wa taqwa e kulol Allah allahu akbar heɗo halaka ballodiren e kulol Allah so yimɓe mbiyama yo ballodir noon won toɓɓe kewɗe gonɗe e wallodirde Allah wi en wala ta'awanu hoto ballodire ƴewɗo o wi ko ballodire ga o wi hoto ballodire kono ɗo yamiri en ballodirɗo en gandat ɗum no feewi to haɗi hoto en ballodirto en dentor ɗum kadi no feewi ɗum waɗi o wi hoto ballodire alal ismi e bakkar e ko jibinta bakkar e ko jibinta ceerundal e ko jibinta goɗɗodiral wala udwan ko gañam tumago e añodirde ayi ɗum ɗo fof diine qur'ana haaɗi en kala ko jibinanta neɗɗo bakkar so bande so musidɗo ma wadanima ko anaddanma bakkar hakkude maɗa e bande salo so addanima ko addata gañgu hakkude maɗa e bande kadi ha joni salo ɗum ɗo koye suratul maida o haalno ɗiɗo haalaluji
holko woni mana taawanu mballondire e kala e golle e yo hanki mi yehino pale hanki mi yehino pale e kay wodi sukaɓe birtiɗomi tan wijam ɗum wona Baba Niass wiyama ko min kay mboɗo jogino woronge tan o hefti woronge e junggam o ƴuriɗo ƴurinomi ɗo o wone fooɗandemi ko fooɗannomi ko on kay walli ka ayi ɗo koye ballodiral o kay tawi ko baɗono babam Ismani kawam Ismaila Keɓe ina ngabbe dow gawdi ina ferto cate no caama o heftanimo jambere o ngabbe dow gawdi he o feƴƴi yani ay onne kadi ko taawun oɗo ko garuɗo e nene mum walla e gorgol mum ina rondi gooƴi ina ummi pale walla ina rondi ceŋalal ina waɗi tamate walla ina waɗi patas o hefti ceŋalal ngal o rondinimo ay ɗum ɗo kadi taawun ɗum fof koye ballodiral joni noon ɗeɗo balɗe fof ina ngoodi joni ballal gol ngal ari holngal ballal hanki de en jiyani ɗo oustage Niass holko jaggimo ko hoore muusore muusatam ayi leɗɗe makko ɗe sota paracetamol ɗe en ndendini en gaddanimo ay en ballimo ay ɗum ɗo fof koye ballodiral ay gueece ballodiral sen cari heeni ɗum ina heewi fayida eɗen mbawno haalde ɗo tan ni mbiyen en ka ɗo tan cari hinen ɗiɗo konngoli ayi ɗum waɗi ko wa mudawati mardaahum wa himayatihim min aadaihim wa islahi zati baynihim wa jatinabu kulle ma yadurru bihim ayi enen ɗum ɗo hoto jawen ɗum ina moƴƴi kadi ko hunde moƴƴinore ma jey sababu añɓe men mbasa suusde en ma sey sababu hay basal wasa suusde en hay basal ma wa suusde en tampere kadi ma wa suusde en saabu ken wallodiroɓe ɓaade ken wallodiroɓe ko heewi dogaten sa yimɓe tampi tan ko goto fof ɗaccidede e hoore mum so goto fof ɗaccidama e hoore mum ɗo gonnen ɗo joni kala goto mi ɗaccidama e hoore mum e gan sango tampat kono enen fof sen gaɗi en jingui ko gollata ko tan enen fof en poolat ɗum joni joni won bilowo huɓere enen fof en dawanimo e bilgol ngol so Allah jaaɓi mboɗo sikki mi tawata hen ɗon taw en gayni bilde omo ƴetta tiba makko enen fof en gaɗi mballimo ƴettude tiba so Allah jaaɓi ɗum darotako kala ko wallodira ko ɗum woni ballodiral ɗum woni ballodiral ene heewi nafoore ɗum waɗi ko moƴƴinde hakkude meɗen e rentade kala ko ina lora goto e meɗen saabu so goto men lorima loro o ina wawi naworde enen foof ɗum ɗon kadi so tawi en dentima loroji ɗi tan e ngan sanga en ballodiri ko lorata ko fof dogaten ɗum noon yo Allah wallu en e ɗum enen fof e dental eɗen mbiya enen fof eɗen gandi so tawi en dokki ɗiɗo misallaji goto men fof ma ƴettu hen tan darsu e hoore muɗum anda ɗum ɗo ene faami holɗum woni wona hanu jami'an nalamu anna al yadil wahid la yagsilu nafsaha walla jungo ma woto tan wawa sodde hoore mum ha laaɓa junggam woto wawa sodde hoore muɗum ha laaɓa goto men pop jungo mum woto wawa sodde hoore mum ha laaɓa ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala nde wonno ne andi ballodiral ɗum woni ko nafata ay o tagi en goto fof rokki ɗum juuɗe ɗiɗi ayi o rokki goto fof ko juuɗe ɗiɗi sa sodu so tawi a waddi juuɗe ma ɗiɗi e coodugol hato fekti sikka kanji laaɓat cer te so laaɓi tuuni wonta hen kadi o haɗani ɗon wa rejulun wahidun la tamsi walla ne yaha so yeehi yoɗata koyngal gotal sa yaari ɗum a laƴat walla wat tongo loñuel ɗum ɗon yaaduma leel tan kono Allah nde wonno ne andi ɗum ɗon leltintu yaaduma ɗum waɗi o rokki goto mo ko koyɗe ɗiɗi beele yaadu mum ne garɗa beete yaadu mum ne feewa ayi kono firti ko ha joni ballodiral ko hunde nafoore ƴeew o fuɗɗi koye terde meɗen nde o fuɗɗi koye terde men omo holla en ballodiral ina nafa no feewi hay guite ko ɗiɗi o jonni goto e men foof noppi ko ɗiɗi o jonni goto e men foof so nduɗo muusi tawa nduga hay hunde heɓani ɗum e ngan saga mbawa nanirde
so ngoɗo muusi tawa ngogal hay hunde heɓani ɗum mbawa gollirde so ngal ɗo muusi tawa ngal go hay goto heɓani ɗum ɗon mbawa yarude ɗum ɗon hay kine o rokki en ko ɗiɗi faɗa fofiraɗe so wotere nde sukki taw wonde ene sukkiti ɗum ɗo firti ko ballodiral ko Allah adi hollude en ballodir Allah hollude en yo en jaadu yo en gollodir yo en gon gotum hoto en gon serɓe ɗum waɗi so tawi en jeeyi ɗeɗo terɗe ɗe gardani e meɗen so wona taawunun wa tadamun bayna hasil ada ɗeɗo terɗe tan gari e meɗen ko haade ballodira ko haade jokkodira ko haade coccodira haade kolla en hunde fof ko ballodiral ɗum waɗi eɗen jorti e weltare hono rasuluna sallllahu alayhi wa sallam o holli en kanko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam enen julɓe ko adi fof o holli en no ballodirten o holli en hono tappodirten hono jokkodirten o wiiɗo makko ɗo kanko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ma hajara almuslimun ila almadinati almunawwara tara almuhajirina amwaluhum ay taraka almuhajiruna amwaluhum wa ardahum wa ahluhum fi makkata almukarrama ay ɗo ko ɗo nelaɗo adi jangguinde en enen julɓe ballodiral nde makkiyankoɓe perdi e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓe ɗacci galleji mabɓe ɓe ɗacci jawɗele mabɓe ɓe ɗacci fof koreji ɓe ɗacci fof caggal mabɓe ɓe peri ɓe gummi makka ɓe jeehi madinatul munawwara nde ɓe jetti madina aɓe ngala hay hunde ɓe gaddorani hay hunde ɓe gaddani paabi ɓe gaddani cengele ɓe gaddani booluji ɓe gaddani gese ɓe gaddani hay hunde ɓe gaddani kamɓe muhajirina en kono noon nde ɓe jetti fa akha nabiyu sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo aawi musidal e gandodiral e jaadigal e ballodiral hakkude ferɓe ɓe e tawaɓe ɓe ayi mi ande mbeɗo nani konngol ngol nelaɗo aawi musidal e jokkodiral e ballodiral hakkude arɓe ɓe e tawaɓe ɓe he somi yiɗi no ferde ngol ɗo konngol mi anda beele ma on paam kono mboɗo sikki ma on paam ayi won garowo wiye Mouhamed Niass to guyto kono noon wona Mouhamed Niass to guyto ko guynaɓe to Mouhamed Niass to mi anda oɗon paama toujours mboɗo wiya on babam Abdoullahi Niass o wi kam guynajo kay sa yi nan jaggani ha tiiɗ kadi no wowodire mum o wi wallanajo guynajo ganguelnajo maqamanajo ɓeɗo pusam jeeyaɗo jeeyaka ɗo ko garɗo ɗo tan kono acciɗo ɓesguma ha hande nan ɗon so wonano gawodirgol musidal e gawodirgol bandiragal ɗum ɗo fof wonata ɗum ɗon firti ko sa awodiri e neɗɗo musidal a awodiri e mabɓe bandiragal hoto andu ko jibinotoma jam ayi qur'ana ne wiya en la tastawi l hasanatu ko wala kono noon ko idfa billati hiya ahsan ayi ko bonina ɗo ko moƴƴina ɗo seɗen jiiɗi bonande wonnode ɗo nde gasa ha laaɓa cer en ƴeewata moƴƴereji men ɗin gadden mbaɗen ɗon ay moƴƴereji men ɗi duuncat bonandeji ɗi fof guitti ɗumen ɗon fa isa alladi baynaka wa baynahu adaw ka annahu waliyun hamim wama yulaqaha illa alladina sabaru wama yulaqaha illa zu hazzin azim wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah ɗum ɗo ko toɓɓere wuurde wurtinore hay ko jejjinnoɗa sarnaka a siftortu sabu hablal mawaddati arat so hablal mawaddati ari noon ko jaddidi ha rewate hen so jaddidi ha o hesɗiti fa fittaje diide o rewa hen nahya kulla hinin kadi aroya mboɗo sikki oustage uji ɗi yom jafo en setto ayi bandiraɓe on cuɓima ko waɗi fayida so tawi en nani en hay soko cet on nawtori on nawni ɓe garani ɓe mboɗo sikki mo wuuri kadi ko ngari ndi garɗi ko fof ma ɓuur mo wuuri ɓeydo garɗude
ɗum waɗi o kanko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nde fuɗɗi wadde fa akhasa bi yadi l ansariyi wa yadi l muhajir wa qala lil ansariyi haza akhuka fillahi ay koni o wiɓe ombo awa cehidal ombo awa ballodirgol ombo awa moƴƴere hakkude mabɓe ay o jaggay jungo lansaro o jaggay jungo muhajir o ɓaro tottodira juuɗe mabɓe o wima Moussa kaw Abou o ko sehil ma jagge makko ha tiiɗa o wima annene Moussa ka garode kode jagge makko ha tiiɗa ayi kaw Abou jaaɓi Moussa jaaɓi a jaggodirgol tiiɗi newno ko heɓe roñalaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam hoko jibinantaɓe ma aro yeeso ayi o wiyaɓe noon joni lahu malak walaka maluhu ay ni foti hande jawdi ma ndi ko jawdi makko jawdi makko ndi ko jawdi ma ay garɗo dañi haalanede kaɗo haala ayi tawaɗo jaɓi kaɗo haala ɗum waɗi ballodirgol sen ƴeewi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o waɗi ɗum hakkude meɗen holno ɗum wonirta hakkude meɗen ay taqasamani ma razaqakumullah ɓe pecca ko Allah resduno on ɗon ko kanko lansari o ɗum ɗon oɗon tadamun yeehi neɗɗo sallah sallam no haalana en holno ballodirgol nafata ƴeew neɗɗo joguinoɗo suddiɓe ɗiɗo ndeysan o ƴeewi konngol nelaɗo ngol e jabde ɗum o ara o seera hen gooto bandi ko garɗo mbo ala cuddiɗo o wiya ƴettu cuddiɗam mawɗo hen ayi eɓene ballodira andi ɗum ɗo ko hunde sattude kono jomumen nana ballodira ɗum ɗo ha yetti ansariniyankoɓe mutazawijan bi imra'atayni fa innahu qad yudalliqu ahdahuma yutazawajaha akhuhu lmuhajir o seeri debbo makko goto musidɗo makko muhajir o resta on debbo wala sakka anna zalik ɗum ɗo tan ko misala kollirowo ballodirgol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o awi henen yo Allah hokken fudde hen te eɗen mbaɗi yakare ma en pude hen ɗum waɗi rasulu sallllahu alayhi wa sallam o yoni masal e misaluji ɓurɗi towde to banggal ballodirgol e ɗiɗo hen misallaji jawtuɗi kono noon ma en kal goɗɗum ko rewi e ɗiɗo misallaji ha gandon yiyon hono l'islam ko diine mo ganduɗa ina rendini fofof rasulu sallllahu alayhi wa sallam nde o muuyi ferde fewde madinatul munawwara eɗen gandi hawri koye caɗele e ɓittede e makko ndeysan e rasulu sallallahu alayhi wa sallam kanko hani jangede kanko hani andede ko kanko hani royede ko kanko hani yimede ko kanko haali jarede kanko haali jarfede yimoɓe joni ɓe anani nde ɓe kalat nelande nde garɗon e arsalaka mawla al mawali ko ndewnuɗen hen ko rahmatan lil alamina kono noon wonko woni toon ha heewi fa tabarakallahu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ina timmini ɗum en timminanen ɗum saabu rahmatan lil alamina o ɗum waɗi rasulu sallllahu alayhi wa sallam nde o muuyi ferde fewde madina ayi onon sohnaɓe mbatteɗo haqqillaji no feewi nden tugudere eɗen gandi tugudere woni men mo wonandi woni mon ɓe unani e tugudere kono minen unɓe tugudere ɓe kam min gandi tugudere ɗon ko boɓɓi fof kawrata ɗon unoɓe fof kawrata ɗon wona jomumen jowino ko ene jima wona jowno koɓe jima tabarakallahu ƴeew wonnoɓe tugudere madina nde nelaɗo feri nde nde o naati madina annore nde e nuuru o e konungu e jaɓɓal yimɓeɓe debbo goto e lansariyankoɓe unannoɓe tugudere ɓe ko on yimno arsalaka mawlal mabali ɗal albadru aleyna ɗum tan yoni teddugal e wor e rewɓe kono noon doyɗo perɗo garɗo one ko gorko
ɓe fordi ɓe ko rewɓe kon dekkay so rewɓe tini weltare worɓe ne pottinde weltare ko worɓe peri ngarit naate wuro ko rewɓe jaɓɓiɓe arsalaka mawla al mawali ha yettiɗo ala albadru alayna min saniyatin wajaba sukru alayna enen no waɗɗi en kala no gonɗen manten jaren jarfen nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kettoɗen mbono moƴƴi so haali mbaɗen so wiyen goppu goppen nde o yetti hade makko yaade kam wiyatino omo wondi e caɗele desɗe ɗe o resnano kanko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗo aɗa tawa ndekete ballodiral no wayi hewde nafoore ndeke ballowo foti ko jogade ɓernde e wallude balleteɗo am de ballowo foti ko jogade ɓernde tinde e wallude balleteɗo hol jogiiɗo pellital hol jogiiɗo darnde hol jogiiɗo yidde e lomtade nelaɗo e mbaldi mum seydina aliyu karramallah holko lomdori ɗon nelaɗo ko wallude nelaɗo kono ƴeew kanko hay spital makko ne yaa hen o jaɓi lomtade nelaɗo e mbaldi mum so wajiɓe ngal tawmo ɗon kanko mbaramo kono noon ƴeewen ko jeeyi sababu omo lomto nelaɗo e mbaldi mum nelaɗo ko koolaɗo Mouhamadoul Amin o wiyete no wona Mouhamadoul Amin Mouhammadou jettaɗo koolaɗo ayi desde o resnete no desde ɗe o yiɗa yaade caggal makko jawɗele janane il faut o daña lomtiɗo mo e mbaldi makko lomtomo e suudu makko so tawi desde joom desde en gardi desde men tottite desde mumen hol ƴettuɗo pellital seydina aliou wi rasul o yumonam o wi ɗum ɗo koma balleɗa hen ɗum noon yaa e yamirore Allah an e Aboubacar Saddiq min mi heddo caggal ma e lelde ma so wajiɓe gari tawmi ɗon sina ware mi maaya soɓe mbarani mi janggo subaka kala garanɗo desdal muɗum mi totta ɗum desdal muɗum ɗum ɗo ko ballal kono nde kala tawi ballowo fittandu makko na wawi heddade hen kono kadi o wawi tottirde fittandu makko ballowo ina wawi tottirde jawdi muɗum ayi ɗum waɗi o tottiri desde ɗe kanko seydina ali ibn abi talib karramallahu wajhahu aywa nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam oɗo seydina aliyu o lomtima e mbaldi makko o tottiti desde ɗe kanko radiyallahu anhu e hoolare nde e ballugol nelaɗo ngol e tewlugol e tewnude fittandu makko sabu ɓi bappajo makko woni hono bammakko cawdiɗo aɗa andi bammum seydina aliyu e bammum rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam jiiɗi yumma e baba ɗum waɗi ɗo hen bandiraɓe so tawi en ƴeewi no feewi ma en tawɗo yeruji kewɗi ma en tawɗo yeruji kewɗi no feewi to banggal ballodirgol to banggal kadi sottude fittandu musidɗo ma jawdi ma e doole ma e kattanɗe ma ƴewɗo ndeɗo wolde Yarmouk ko wolde sattude no feewi kono ƴewɓeɗo julɓe e sattede ɗomka e wolde nde ɓeɗo e ɗomkaji mumen ha neɗɗo fof yana ha ɓernde muɗum e becce mum ina ciika sabu ɗomka ɓeɗo tata ko yanɓe eɓe ɗomɗi goɗɗo o dogi to addanimo horde ndiyam malla mbiyen pot ndiyam eywa bisimilla kaw fo tabarakallahu en calmini mawɗo meɗen jettiɗo o tabarakallahu kankone o ari yantude kaw Abou e lomtade ɗo mawɓe wonɓe wuuro ɓe e tawde ɗo enen wonɓe ɗo ɓe pop e yewtude en kadi e hollude en tan ko sukaɓe mbaɗata ko kamɓe ɓe jonni ɗum eɓe garɗini ɗum alhamdulillah ɗum noon kaw Amadou bisimilla caggal nde jettiɗa alhamdulillah ɓeɗo sahabaɓe e wolde ndeɗo no way musdini Yarmouk keddiriɗo gurdam
so yarani tan wobre wotere ndiyam na wawi mayde aɗa andi lomtiɓe tan e luɓade jikku e jangguinde ko alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh mi anda mbeɗa oɗon teski hay ɗo kadi paamen ɗo koye ballodiral koye ballodiral o wiyino en e yewtere makko wotere so malakal mawti yettima e ruhu alhaji Abdou wi kam keddorɗa e gurdam ma ko wobre wotere ndiyam wobre wotere nde komi gomnoɗo kono mi moɗani taw mi yi galle goto e galleji Sénégal naɓe ne suma wiyama wobre ma wotere nde ñifata cumu ngu o wi min alhaji Abdou mi wukkiti hen wobre wotere nde galle o ñifa min alhaji Abdou Allah mi lowti o jomiraɗo subhanahu wa taala holko wannatamo ɗum ko yidde timbinande en goto men wawa yaade tawa goɗɗo o yahani ayi eɗen jogui jangguinowo goto bawɗo jangguinde paamɗo gandal ombo heewi so ombo joobo en o wiyata kaari jeehe jaade e kaari en ko moƴƴuɓe o wiyata noon Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala an ko bawɗo jangguinde ombo jangguine en o wi en ko asiru ko nan ko maala abrari asiru maala abrari heɗo konnguɗi jaltoji ɗi pop mbiyeɗen ko moƴƴuɓe gollata ɗiɗo konngo ni gollirta joni noon moƴƴuɓe ɓeɗon so tawi en ƴeewa yaadiɓe hoto jaadene hay goto jehen jaadene moƴƴuɓe saabu jaadigale minen moƴƴuɓe ɗo won dalal meɗen asiru maala abrari hina asiru min noon konngol ngol ɗon mboɗo ƴewtongol ha tawmi ndekete wonko woni e nder konngol he holko woni hen ko aya qur'an o woni nder ndeke mi tawi innal abrara la fi naim kala tawɗa moƴƴere na haale hoto feccu sikke moƴƴo o woni Allah sombo jippina moƴƴere ombo wanja moƴƴere koɗo moƴƴuɓe ngol ɗo ko ɗon wanjata moƴƴere makko ɗum waɗi onon sukaɓeɓe ko Luqmanul Hakim wino ko ɓiyumo o wino ɓiɗɗo o ɓinguelam mboɗo wasiyoma temeɗɗiɗi wasiya kono ƴetten hen wasiya goto tan o wino ɓinguelam sa wirtima dental eɓe kaala Allah wi nelaɗo wi moƴƴuɓe mbi tawi koɓe kaalata ko koko gandunoɗa joddo e mabɓe gandal ma yooɗa garda so tawi kaka andan ima andorɗon Allah moƴƴo o noon somo jippina moƴƴere mo wanja aɗa woni e nder mabɓe hoto pecci sikki ma heɓen gueɗal ma ayi ɗo hoto peccen sikki kala nde Allah moƴƴo o jippini moƴƴere enen wonɓe ɗo eɗen keɗo moƴƴere ɓe moƴƴere e dañat hen tan o rotti o e ɓinguelam tinno ɗum waɗi ne gummortoɗen mawludu hikka jaltaɓe mboɗo sikki mi wino sukaɓe tokosɓe ɓe yaroɓe duuɓi 18 ha duuɓi 30 yoɓe dokku en conférence goto garen nguy mbaɗaɗen ɓe conférence siko oɗon ganduno ko jeeyi sababu ɗum mi joɗɗo gallamen ɗo andi ballodiral hay toon koye ballodiral jimi waaji gon rondi bol mawɗo ina waɗi hen kerem ko rewɓe poppoto ko ina waɗi hen melenaji mum fof ne waɗi hen o moto ko pete o naata mo jogui radio makko o yawta faya tebbuguɗo faya wastaki faya baroɓe faya walla en faya toon omo yeey mbimi na eɗen jogui guite jogui noppi en ji oɗo guite tan jogui noppi mbaɗen no waɗata ni waɗa tan ko ɗaɓɓude enen ɗaɓɓoyen ko taawun koye wallodiral koye jiɗdirgol ɗum noon sukaɓe mboɗo sikki ma sa ɓaade jaltaɓe nani maɓe ƴewnoɓe dokkirimi toon yewtere jarani en yaade so Allah jaaɓi jewten toon saabu ko ɗum jiiɗen e zaman o holno ballodirten ha ngamela ha e foof sorto e nder men wona moƴƴere wona yaajede fa tabarakallahu ɓeɗo sahabatul kiramen oɗo nana way mboɗo ɗomɗi
ayi joom ndiyam o addi haa wi tottamo ndiyam ɗam tan goɗɗo woyi caggal makko tan kanko fof e bojji makko o joobi on o wi tottu oya o addi onomo totta ɗum on ne joobi goɗɗo tottu oya goɗɗo ne wayno totti on o wi on ne faye muɗum on joobtimbo joobinoɗo adana on o rutti e on ɗon o tawi hawre e ladial o arte ɗimmo o hawre on ne tawi hawre e ladial o arte tataɓo o hawri on ne hawre e ladial ƴeew Allah subhanahu wa taala ina ƴeewa ɗum ɓeeɗo julɓe ɗum noon enen ken julɓe so tawi ina haale ballodiral haale jiɗodiral ina haale wone gueɗe enen kam sikkaka tawata ko mataw ko mbiyammi tan ko en nani fofof ɗum waɗi goto mabɓe hay goto mabɓe yarani hen woɓre ndiyam ɗum noon goto mabɓe fof yaari e ɗomka kono no yariri e ɗomka ni ko hunde moƴƴere ayi rasulu sallllahu alayhi wa sallam o jangguini en haala gota jiyaɗo Allah goto meeɗi hirsude dammuwol addenimo koyngal o wi ngal ɗo koyngal nawe ɗum galle Aboubacar Saddiq ene wawi taw hande ala bottari isan o wallitumi dépense muɗum ɓe nawi galle Babacar ƴeewi koyngal ngal totti ɓinguel mum nawi galle Seydina Ousmane wawi kam nen hande ala dépense Ousmane nene on yalti yeehi on totti ɓinguel muɗum newnam galle Seydina Oumar on ne nawi galle Seydina Oumar ayi on ne wi mbaɗa sikki hande Seydina Aliou ala dépense nawe galle Seydina Aliou koyngal nawa galle Seydina Aliou Seydina Aliou kam nene jogaki sikki sakka ina andi mata koyngal wona galle Rasul ummi koyngal ngal neltira galle nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ƴeew koyngal gotal jokkama enɗam e galleji 5 kamɓe fof bottade defa defta rasulu noddiɓe kamɓe fof ɓe joddi ɓe ñamde boole he ɓe mbimo jamanu hande a heeɓi cakkude de o ji cakkude ɓe nelli ɗum galle Babacar mataw artiri ɗum ɗo hen o yala nde ummi gallam de yeehi galle Oumar ummi galle Oumar yeehi galle Ousmane ummi galle Ousmane yeehi galle Seydina Aliou ummi galle Seydina Aliou mataw arti galle ma jokkama e ndema koyngal gotal kamɓe fof ɓe ndenti ɓe ndendi bottade ɓe gottodi ayi ha ɗum firti so tawi taawunu no waɗe ko hunde moƴƴere no feewi ko wiyete ko yen jewtu ballodiral ko ɗum ɗon ko farilla e farillaji baɗɗiɗi en nde jewtaten ballodiral ɗum no alhamdoulillahi rabbil alamin eɗen mbaɗi yakare goto e mon foof ma ƴettu hen darsu saabu jaltaɓe e ceernajo fof nana tonga so gayni mbaɗa ɗum résumé inchallah enen fof sen kooti mbawen ɗum nawtorde mbawi naftorade beele ko ɗo tan haaɗata ala hatta ɗo tan ma ya ha nguy ma ya e guure goɗɗe ma ya e nokkuji goɗɗi goto fof wawa hen dañde ko ina naftoro saabu ɗum woni konngol islam ko ɗum woni konngol diine ɗum woni konngol naftowol ko e misallaji goɗɗi to banggal ballodiral ko habra e cheikhani hono nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ƴeewen ɗo kadi he rasulu koko jangguini en kala e jamanuji e kala e waktuji ƴew oɗo koɗo garɗo e rasulu sallllahu alayhi wa sallam kono noon nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yaadi tawi nelaɗo ala haydara ko ina hottiramo kanko koɗo o yaade koɗo o to galleji koreji makko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o nadde gorko o e galle goto e galleji al ansari en kono koɗo e galle musidɗo o ɓe ngari nden ɓe jooɗima ndeysan ɗon noon no yurmini koɓe tawriɓe ko e hirande nde wona ko heewi ko seeɗa no feewi kono noon koɗaɗo o ko ƴoƴƴo nden koɗo o jooɗima lahal ngal adda fawa hakkude mabɓe o waɗi ni debbo o wi sohnajo o ñifo duɗol ngal duɗol ngal limi yoro wasa nurɗude ha ɓurti yimɓe ganda ko woni e boole he on ñifi tawi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kanko tan woni e larde holno gollirta yi o wi debbo ñif lampa ka debbo ñifi lampa
ko ñifniɓe lampa ka ko woni e bool ko heewani o waɗini debbo o noon o wi noon an hoto nokki kinu beele koɗo wona haara eɓe jolno juuɗe maɓɓe taw ɓe jolkinto tan ina wayno ɓe tama hunde ɓe mbaɗini e kude maɓɓe taw hay hunde ɓe nokkani holko mbaɗirta noon ko beele koɗo o ne wawa ñamde ayi balowo julde amani koko ɗum woni gonga ko ballowo julɓe te kadi o amani enenne ken walleteɓe tinnoɗen e ko balleteɗen ko hoto gamanen ɗum e ɗum woni nafoore nde ko ɗum kadi woni ko haali ko o wi debbo o ñiflam paka eɓe ñamkino eɓe jolkina juuɗe mabɓe ha wayno koɓe jolnoɓe juuɗe ni koɗo o ina sikka koɓe goni koye ñamde kam ne ñaami ha reedu mum heewi saabu pamɗugol dépense o nde wonno eɓe gandi ɗanngal ina heewi caɗele ina heewi tampere mboɗo andi mbaɗono Abou Samba Diop en ɗanniyankoɓe ɓen wonko gandi hen waɓen ceerno Moussa en onon kam o ganduɗen ɗanngal ha voilà nden ɓe mbaɗi ni rasulu sallllahu alayhi wa sallam o wiɓe ajaba llahu min sani'akum o wi golle ngol ɗon ɗo de Allah weltima hen ha Allah addi hen konngol muɗum yewtande ɗum ɗo ko ñamkini ɗon ko on ñamani teddin ɗon koɗo o ko saabu nelaɗo sallallahu alih w sallam nelaɗo wi Allah weltinima on ha Allah ina wima on ina haala moƴƴere nde mbaɗɗon nde ɗum waɗi wa anzala Allah jippini wa yusiruna ala anfusihim walaw kana bihim khasasa eɓe ballodira e ko ɓe ɓurno yidde hay so tawno yidde ma ina hen sa yi bandiraɗo ma julɗo ne yittan balla ɗum anduje sababu rasulu sallllahu alayhi wa sallam o wiyen ko hebbu li akhik kama tuhibbu li nafsik neɗɗo kala ko yiɗani hoore mum yiɗan ɗum bandum ɗum koye ballodiral aƴini hoorema wutte moƴƴo a jiɗani hoorema paɗe moƴƴe aƴani hoorema guesa aƴani hoorema kala ko jiɗanɗa hoorema tinu yiɗan ɗum bande julɗo ay ɓeeɗo eɓe jinno deedi mabɓe keewa eɓe jinno deedi mabɓe keewa jalba nurɗa kono ayi nde ɓe jii koɗo o ɓe jiɗan ɗum koɓe jiɗanɗo koye mabɓe ko woni ɓe totti ɗum fofof ɗum waɗi Allah welti hen wi en wa yusaruna ala anfusihim walaw kana bihim khasasa ɗum waɗi waman yuqasu nafsihi fa ulaika hum muflihun ayi ko weli ko safi ko dahmi ko meɗɗo tan andi mbo safa ko kala meɗɗa ko safi goɗɗo mbo meeɗani o andata ko safi ko meɗɗa ko ayi waman daqa araf waɗi anduɓe mbi wa illam tusir fa salli man daqa tuhtarami so tawi a meeɗani ko safi ay sa waɗa ko moƴƴi aɗa yi hen ko moƴƴi ana jokkat wadde moƴƴere ɗum waɗi enen fof tinnoɗen jiyen ko moƴƴi jiyen wadde ko moƴƴi surtout no gurtuɗen ni enen fof ballodiren hen e goto men fof haqqe ko jogui ko yo Allah wallu en eywa ɗum waɗi ɓe gardini ɗum ɗo e yamri ndiɗo henna ɗum ɗo fof ko hollude en no gurdirten mujtama meɗen moni dental meɗen no gurdirten e wuuro men sa wi wuuro noon kala nde wuuro feewi ko galle feewi so galleji min peewi tan ko peccen sikki wuuro men fewat ay so wuuro men feewi peewal wuuro men ngo wonata exemplaire commune o fof ɓe gan saga baɗum Abdoulaye Daoudou Diallo en so gari ƴeewi no nguy lelniri tanzim mum ni tan mbiyata ko no vraiment minen ko min jiito ko dal siɗa hamen ko guriɗe fof yo mbanum ɗum waɗi oɗen hoto peccen sikki moƴƴinen jorto mais est ce que conférence men o yaata ha waɗa hitande commune min o fof rende conférence garde kamɓe fof jorɗen e mabɓe ina wawi wonde ɗum koye tanzim men tan wonata koye jindirgol men wonata koye jaadigal men wonata koye ballodirgal men wonata dirgal men wonata taw kala ko goto men ƴetti tan woɗɓe en tawta ɗum ballodira e muɗum jaada e muɗum e ndiɗon mbaadi eywa ɗum waɗi so tawi oɗo keyɗuɗo yiyani heege mum haɗi mbo yiide heege makko ko jirodiraka ko wonno ɗon seeɗa ko ɗum noon haɗi ɓe jirodirde e makko ko haɓe ballodira e makko heege makko iwa ɗum noon kala ko wallodira foole miɗo rokkuɗon ɗo onon sukaɓe misal goto
mi meeɗi wiide on e conférence men goto hay dépasse hande no jamano wayni won hulɓe par ce que mbiyata kene doga dépense ene muusi mais wona dépense o muusde ko yimɓe ɓe mbasde rendude e wasde wallodirde kala ko wallodira mbimi ala hot peccen sikki en poolat ɗum tan ayi oɗo mawɗo mi meeɗi haalande ɗum mboɗo sikki omo jogui sagataɓe jeeɗiɗo e galle makko kono noon ñamri ndi yarani noon waɗi ñallal goto tan o wi sohnajo o an kam sukaɓe ɓe hoto ɓe keewi hirtoyade soɓe jippima jaam o wiɗa ye tangana he o wiya tangana o wiyay o namdi ko jamrete tangantoɓe kalanimo o wi ɗum ha janggo ɗum kam na haaɓo o ƴettani sawrude ƴettani ɓoggol de o yannani ɓe de o yani ɓe haydara ƴetti sistano fawi demal galle he gaddiɗo arde o wi wole o Mamadou o wima ko min kay o wi mboɗo sohli temedere de totti temedere goɗɗo ari kadi o wi ko Amadou o wi ko min kay o wi mboɗo sohli temedere de on ne totti temedere kamɓe jeeɗiɗo fof goto fof totti temedere woni temedde jeeɗiɗi omo joguino temedde makko nayi o watti hen o wi sohnajo o tinɗano hande sa yeehi soodi kilibre ma tew saɗa defa accu ha futuro juule ɓade ko nden ɓe jippoto debbo o waɗi noon futuro juula tan ƴetti waɗata mum diwlin waɗe barmi tan weddi hen libar mum tew galle foof uuri tew jippiɗo fof tan wiya hande noon ko tew defaɗo ko ñamatum to ko nanɗo tan felliti jooɗade ha hirande paari ɓe kirtodi ayi omono walla ɓe haqqille neɗɗo hokku ɗum haqqille ko ballal omono walla ɓe haqqillantagal omono walla ɓe dental omo walla ɓe ballodiral wiyeti kadi o waɗi noon suka ɓurɗo suusdemo nde tan ari ɓallimo wimo baba o wimo nam wima nder ɗeɗo balɗe ka koccuɗo kalbe tubab ayi ko wonma wiide noon o wi hanke hande fof ko tew defeteɗo o wi ano waɗi o wi ka koccuɗo kalbe tubab o wi ala mi hoccani e kalbe hay gote o wi ko keɓata ɗum ɗo o wi a tottat temedere ama totta temedere mi rendina ko nene ma sodortono yabboyi ko walla sooda kecak ko defe tew o wi an deke somin batti wadde ɗum ko ɗum tan defeteɗo o wi ɗum tan ñamateɗo hen o wi kono janggo ɓurat temedere weeto to temedɗiɗi hankkadi galle weeli kala ko jinga foole enen seɗen jiiɗi folde tinnoten ndendinen juuɗe men hono no kalduɗen e muqaddima o en mbiyino junggo woto sotta hoore mum ha hande ko mbo holla ɓe holno ɓe mbaɗata haaɓe maaha dental mabɓe holno ɓe mbaɗa haaɓe maaha ijtima a mabɓe ayi ɗum ɗo fof noon mahirte enen musidɓe ko gollude moƴƴere e gollodirde moƴƴere woni li fiilil hayri wa taawuna aleyh ɗum waɗi hay gaynanteri noon sinno ko baba Ismaila wonno ɗo tan mbaɗa andi ma famnam ɗo ko jiɗmi famde ko moni Ismaila yeyya kamɓe jogui beeya baali kala nanɗa gaynako songanama horo peccen sikki dammol conngol ngol ko cerindigol kono dammol ngol hakkude beeya baali ngol walla hakkude nayi ngol ala ngol kay wona pobbi wona baroɗe wona boyeji hay gotol memata ɗum holko yiɗi haalede ɗon yiɗi haal ɗon ko nanggodiren yo nanggodiren jahodiren ballodiren gonen gootum so goto e men tampinama tan banggue goɗɗo oto fecci sikko ko woppi yimɓe koko woppi yimɓe ɓe dammuwol kala conngugol aɗa andi ceerno hay e salatu hay e juuɗu kala nanɗa neɗɗo jiiɓima e juuɗu muɗum ronki e famde ko yahata ko julɗo goto iblis on ko ɗum yiɗi kala julɗo goto tampinma sa juumi a wawa fewnude hay hunde hay sa woppi ko mbawɗa ɓurano ko fof wonko caggata a ala caggitowo kono tawi koye dental gonɗa kala nde bonɗa ma won biɗam wona noon ɗum wadde subhanallah waɗi serindade moƴƴani seɗen jiiɗi dental meɗen moƴƴa garɗa hono ni no mbaɗɗon ko ni continirta kala e waktuji
ina nodde galle kaw Abou wona hoto ƴeewen en jahat hoto ƴeewen en jahani ala norɗen enen fof tan ay sen nuutima enen fof en gardi ma won darde galle kaw Abou ɗo wiya ko kewi ɗo e galle hannde wiya ko yimɓe wuro maɓɓe de ngari ɗo ɗum de kam ne moƴƴi ɗum waɗi qur'ana juumani sabu jomiraɗo subahana wa taala ene yiɗi en ina yiɗani en o wi en ko yo en ndendu sabu aljamaatu rahma wal furqatu min al azab dental ko heen yurmede Allah woni kono ceerudal kalniɓe ceeri joni lepte e tampere ara e mumen bamen Mamoudou Dia rahmatullahi alayhi wa radiya anhu o wi kala ko renti huule enen kam en majjani andode adi mo haala wona o wi andode liɗɗi ko woni e nder maayo fof ko andode ɓuri famɗude kono ñande andode renti ina jogori eggude ne yaaha ala awoɓe fof kedata ko caggal kay goto fof waɗa ko dañi hen kono yeeso kala keɗɗo kalaci muɗum e fof ko nder payi saabu kewal waɗata ɗum noon kala ko rendi huule ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamin ɗum ɗo ko rendinde en ha mbawen rendinde peeje men e doole men e haqqilantagal meɗen e hoto jaɓen seeɗaji meɗen ɗi ndendinen e gan saga heɓat woda ko nafi ɗum waɗi innama yakulu zib min alghanami alqasiya ey innama yakulu zib min alghanam assaatu albaidatu an alqadi kala sefre beyi walla sefre nayyi ƴeew hay baroɗe daddoje ɗe baroɗe ɗe son ƴeewi documentaire on jii baroɗe ɗe ne dadda ndi jooɗoto ɗo ndi jooɗoyoto haɗe gona joyyi sefre nayyi ɗe nan to nayi ɓaleji kurum ma ɓurti ujunere nagge kew kanje koye joyi tan ɗi nela gotiri yaha gotiri ndi yaha so ari ha ɓallima ƴeewa ɗi ungo so ɗi mbayini koyɗe ɗi jii tan ɗi dog ay nde wonno ɗi gandi ko gamaron ndi woni ɗi payata on ton banggue ɗi payata ko ni deggodira baroɗe keƴƴe fof nen lelina ndeeƴi iɗi ƴeewaɗi ha wattindiga caggal ngue ayi ɓe ƴeewani e gonɗo yeesode jewɗi hen ndi ala ɗi fof ɓe goppat kono wongue caggal ngue ko genɓe jaggata ɓe ballodira ɓe liɓa ɓe gotto hen walla ɓe kirto hen ɗum tan documentaire arno ko jangguinde en rendo e jangguinde en ballodiral e janggodiren holko woni sembe yimɓe hay kullon ladde so tawi no daddoya ƴeew dawaɗe ladde ɗi kamɓe fof jadata pobbi ɗi jadata boyeji ɗi jadata baroɗe ɗe jadata kala ko rantata kalmin jadata ɗum ɗo fof nane janggino kullon goni koye ladde de kono kamɓe fof jadata ƴeew hay kordolli so tawi pinis bakan ina ƴeewoya ko ñaami kanji fof jadata mettelli ko noon ɗum ɗo fof ko kullon ko Allah tagi ko tagoje Allah garno ko jangginde yimɓe holko woni ballodiral holko woni jaadigal holko woni rendude holko woni wallodir ƴeew ɗum ɗo fof ko kullon kono sa yiɗuma ɓiɗɗume e ladde tan mbiyata ɗum ɗo mataw ko kurɗo tan goni ɗo walla yi mettelli mbiyata ko mettelli tan goni ɗo wa yi mbaro kon mbiyata ko mbaro kon tan goni ɗo kono kamɓe fof kala nde ɓe cohli hunde hoto peccen sigi wona kamɓe mbarodirta koye mabɓe en jaani baroɗen cippire ko men mbarodira ñamodir meeɗa wadde pobbi ko noon boyeji ko noon kullon ladde fof mbarodirta ene ñamodira ɗum noon firti ko yimɓe yo gandu ɗum ɗo addi ɗumen ɗo hen ko ƴettude ne wonno walagata karramna bani adam bil barri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kasirin mimman khalaqna tafdilan wallahi jaltaɓe ko noon tigui hol ƴeew tan konngol faddalna ala kasirin mimman khalaqna Allah wi bani adam onon bani adama en tagoje tagnomi ɗe pop mi itti on mbanmi yeeso ɓurni moon tagoje ɗe pop i joni noon sen ɓurani ha ko ɓurani ko ɓuuri en gan sang en ƴewat mataw en ƴewani ko ponnoɗen ɓurirde ko beele eɗen ɓuura ko fotani ɓurde en ko kay kono sa wi ko ɓurani enen ko ɓurani ko ɗum ɓuuri en mataw en ndewani deftere ɓurnore en ha ɓuuren dendagal kala ko ɓuuri bani adama kañum jeeyi foof bani adama ɓuuri foof alhamdulillah Allah walli en ko hen jeeyeɗen Allah walli en ko hen jeeyeɗen kadi en jaaka e bani adama tan kaɗɗen ɗon Allah jeynu en e bani adama en ha gaynuɗen o suuɓi en o waɗi en e umma rasulu sallllahu alayhi wa sallam
mo ganduɗa dendagal ɓurɗo fof kañum ɓuuri o rutti kadi o waɗi en ken julɓe o rutti kadi o waɗi en ken gonɗinɓe o rutti kadi o waɗi en kadi ken yimɓe teddugal fof o totti en enen yimɓe ɗum woni wala gada karramna bani adama alhamdulillahi rabbil alamin eywa dental bandiraɓe ko sembe cembinowo yimɓe ko yurmede kadi wonande yimɓe sembe wonande yimɓe ko quwwatan ko rahmatan sembe wallahi wal qur'anil azim mi yeehi lawol gotol wuro jooɗi mi bottaje gadda tan an kadi eɓe gadda rek eɓe gadda mbimi abou an kay sa wawno a wasat defde o ne wawno wasde waɗede de kadi mi yiɗimo e fuutankoɓe kala nde neɗɗo rutti e nder fuuta ballodirgal moɗon e jindirgol moɗon e fof moɗon mi yiyat ɗo mayraɗo o maayi ɗo ɓe gara gadda gaweje ɓe gara gadda haalisaji kadi so hoɓɓe gari ko bottaje gadde fof rendine ɗum ko taawun ɗum ɗo yo Allah ɓeydu ɗum fof gaddat kala garɗo addat andi ɗum ɗo ko hunde lelgo lelnago e sunna sallallahu alaihi wasallam gila e sahabaɓe makko gila sahabaɓe makko gila nen o mo wuuri ɗiɗon sunnaji ene Allah walli en eɗen guuri hen eɗen gollana ɗum jamma eɗen gollana ɗum ñalawma ɗum waɗi anduɓe ɓe mbi kala nde dammuwol songa e nder ladde ala ko ceri ndigol ɗum noon firti tan o yiɗi haalande en ko hay goto mi hoto sere ndu enen fof ndenden garen garodiren mbaɗen no cheikh al khalifa aboubacar sy waɗanno ni eno wiyanno ni radiallahu taala anhu dental sukaɓe meeɓe deƴani haqqillam dental mawɓe meeɓe deñani haqqille babacar yeehi babacar ko dañata haqqille ma o wi mawɓe so jooɗima e sukaɓe ngar ɓallo ɗumen wallahi aɗon janana hande ko kawabou jooɗi ɗo ko fofangu makko woto tan leer muɗum e moƴƴere mum yoni men enen pop kawamode kadi ara kadi watta hen ɗum ƴeew ko dañaten e moƴƴere ko hayko nana no foti waɗi mbiyata hen ceerno ali so ari o jooɗima e dow siiso mi wiya ƴeew yimɓeɓe pop gari aɗume kayɗade mawlud kono min addimi ko ƴeewde ɓaltade ceerno ali beele annoraji moƴƴereji makko ɗe naata yam somi waɗa ko nawtoɗe e min ko ɗum tinani mawɗo wonko mawɗo ina jogui nafoore hewde ko nafata e dental ma alhamdulillah yo Allah yoɓanen mawɓe ɓe ɗum waɗi anduɓe ɓe dokki oɗo misal ganden sefre beyi sefre nayyi sefre gueloɗi kala hen ko songa tan koko seri ndi ɗum noon firti ko yen ndendu yen ndendin yen ballu yo en ballodiri sa yi gure mahama sa yi gure mahama e leeɗe mahama tawi en mahanteje jamaji mahama jangguirɗe mahama ɗo dendagal kala ko hutorte mahama koko rendina de ayi ɓe mbi kala ko rendina to ko kala ko renti ɗo ko kala ko rendina so kalis mbu tawti buɗɗiɗi bu tati tawti bu nayyi bu joyi tawti bu sappo tan so Allah jaaɓi sa rentaki kala nde gartuɗa tawata koko heewi tuba ko goto arin ɗo waji goto ƴeewi mbo ha juuti o wi tubakoɓe ko hewɓe kalis o wi min ngala haydara min mbaw rendinde tan min denti bonande ni tan foti no woodi aɗa andi président amérique o wonko haali o afrique tan o yi yimɓe pina tan ñalla amde ɓe ñalla yebde football ɓe ñalla yebde sippiru so gasni kadi paye théâtre gona ayamde o wi Sine so ardima ko liggoy tan ligguey tan jamma e liggey ñalawma amérique noon français ko noon tubakoɓe fof goni koye liggade jamma liggo ñalawma enen noon eɗen goni e tiktok wonɓe kalnami ñanden mbi gona tiktok wiyete ɓe mbi kam no wiyete mbi wiyete ko tigui tok gay so tawi a rewi ɗum ɗo a joƴƴinta tan a yata hay nokku eyyi ko tigui tok newno en donc nande konngol WhatsApp ngol mbimi ɗo ko worsek mbo Allah addanno en aɗa andi philosophie goto nan ɗum Alhaji Ibrahima Niass o wi onon dey min nani leydi mon Sénégal
ko bidaya aada tan woni toon bawi wimo mi accani ɗum toon de o wi ba ko ɗaccuɗa toon bawi windimo alifaji 4 tottimo wimo ɗum ɗaccumi toon o wi ɗum ɗo ko woni nde ko alifaji 4 tan goni ɗo e bawi wimo ayi mbo anda yo an tan anda kono noon a anda alaji ma Saydou wi anda kono anda so andino andanno anda e gan sanga ko ganduɗa a anda ko ma nafi par ce que wontande ko gandal bawi wimo jumno mi firanma alifaji 4 ɗi alifu garbanijo o nde gummotomi Sénégal nde ɗaccumi toon ko noddinandu Allahu akbar ɗum ɗaccumi toon goo alif o wima alif ɗimmo accumi noon ko almuɓɓe janggoɓe woni alluwa e woni alluji accumi noon yimɓe janggoɓe Qur'an o wi alif tataɓo o wi accumi toon ko Allah so waktu yoni yimɓe gona e jamani mbiya Allah o wi alif nayaɓo o wi accumi toon ko Allah ba so mi pari min fof ko Allah ba min payi woni ladde nde woni Allah ba eyi o wi ɗo alifaji gaccumi Sénégal ay ɗiɗo alifaji noon ɗi tan pewnanten ladde nde alluje ɗe Allahu akbar Allah لا إله إلا الله لا إله إلا الله هو اللي شيخ الإسلام هو اللي شيخ الإسلام هو اللي الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله هو اللي شيخ الإسلام هو اللي الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله شكرا ما شاء الله ɗum ko hen jeeya ceerno Allah walla somi naati toon kadi mbiɗa woppata ko jahannomi ga ko aɗa andi Cheikh Ahmadou Bamba konngol Allah o wiyen ko fala ta'tadu man rahu fahu yakhruju la ilaha illa Allah khadimu rasul omo holla en konngol la ilaha illa Allah no mawniri eno yanjiri eno nuurɗiri eno mawniri ay ɗum ɗo fof dey fof koye ballodiral jeeya ha joni gonɗen koye wallodirde saabu diine men o l'islam men o bandiragal men ngal e musidagal men ngal ala ko wallata hen so wona jaggene Allah dutɗen deftere Allah Sa'd Bamba Khadimu Rasul o wi hoto haasido hoto añan ɓe mbimo Ahmadou holmo mbasata haasidade emo mbasata añande o wi bo tegɗa guite ma yitere ma ina wiya la ilaha illallah on hoto haasido ɗum Allahu akbar Khadim e kay mbayi on jiika ɗo haala ɗum waɗi enen tinɗen beltoɗen e serna meɗen Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass omo wiyanno ardi cheikhak walaw abkak yeyi ruhul adam ayi o wi welto beltoroɗa ceerno ma hay so omo woynuma e mbimo goynowoma kay ceerno on kay mata paɗa ɓe dal ɗum ko ladde o wi ala ayi hayratuji gonɗi yeeso ma ɗi o yiɗi ko fiirudemo belma yettoɗi kala jiiɗa ceerno no fiya almudo o fiirata ɗum ko yo janggu ko yo neho ko yo feew ko yo moƴƴu ko yo moƴƴiri beele yetto e moƴƴere Allah ande wona ko noon waɗi en tinnanto ɗum ɗo kadi mbatten haqqillaji meɗen no feewi alhamdulillah ceerno Mbaye ñu ngi lay nuyu bu baax ndeysaan tey nag da ngaa def effort bu am solo kii papam moom mu njëkk jox rajo pour ma def gàmmu góor gi Mbaye boobu mu ngi dund bu ñëwoon fii lay toog
tey moom moo ñëw tabarakallah nga bàyyi xel ñii samay mbokk la ñu ñoo bokk benn dëkk toujours bu ñu soxlaa ngeen leen jàppale incha allah ndax sonorisation bi tamit ci la bokk kon nag yàlla jàppale leen bi jaahi sayyidil wara muhammadin sallallahu alayhi wa sallam barke quranil azim kon mbir mi mu ngi noon te baatu la ilaha illa allah bandiraɓe holko firti la ilaha illa allah la ilaha illa allah ina waɗi geece tati onon wonɓe ɗo ɓe enen wonɓe ɗo ɓe e wonɓe ɓe ngarani ɗo ɓe wonɓe allah walli geece tati fof ne timmini te onon ko hen yeyɗon aɗa andi wonto garata so tawi neɗɗo yahani e witto gandal ombo wawi wiide darɗe ɗiɗi subaka garani e qur'ana saabu allah haalani rakatayni walla o haali ɗum en arba rakati no haali salasa rakati no haali kono ɗe gueɗe fof garani e qur'ana kono noon ko wasde nande tan e wasde yurnade e qur'ana joni en mbi ko la ilaha illallah ballodiren hen kadi fof koye ballodiral saabu lamali fo ko karfeji ɗi tan woni toon walla ɓuuri ɗiɗi ko ɗiɗi dey ɗum woni darɗe maji ɗi subaka nani la ilaha ko alif lam celal ha saguere karfeje nayyi woni ɗon tusubar joni ko julɗen darde poti e woni karfeje nayyi ɗe so tawi a paɗum mbiyata ko la alif lam alif wona karfeje tati woni ɗon walla ko ne karfeje tati eɗen payi futuru dar tati julten wona ɗum woni la ilaha illallah ko ɗo gollirte bil jawari ɗo ko tarɗe gollata ɗo la ilaha illallah la ilaha illallah